Keba jom mi salmini on oɗon tawa e ɓe yimɓe loriɓe sahir laamu Yaya Jammeh duuɓi 7 hande jaggal gasugol laamu makko sifene min seeɗa alhaali gurdam moɗon ɗam ko honɗum waɗa ɗon e on saha. Victim Center andi gila human rights mo ƴahno e leydi ndi so yimɓe buyno toon ɓe woɓɓe lappama woɓɓe maayi woɓɓe waɗi disappearance so woɓɓe naɓama ka prison yimɓe buydal association on woni association Victim Center. Victime aji ɗo heewi façon folo yimɓe ɓe ganduɗa ɓe maayi o yehi ha 200 ko 250 ko fawi ɗiɗi ɓen maayi gila Yaya Jammeh jooɗi ha ñande o wiga 242 244 victime ko ɗum maayi so woɓɓe no toon ɓe waɗi disappear ɓe majji ngu laamu ngu majjini ɓe nagama yimɓe ma andata to gonɗa yaha ha majjadal ko majji he yimɓe yahi ha 70 ko fawi ayi joɓɓe no toon ɓe nanga ɓe naɓa prison woɓɓe no toon ɓe yahi NIA ɓe waɗi ɓe tocco ko wiyete tocco waɗi masama courant woɓɓe lappama sikorewɓe ɓe force ɓe yani dow maɓɓe on sifa no heewi koɓe no toon ɓe nagama lewru goto lebbi ɗiɗi hitande ɓe naɓaka court ɓe anda ko ɓe waɗi so ɗum fof ko victime aji no heewi fof so sukaɓe no hen mawɗoɓe no hen wa ko mawɓe ɓe ɓuuri hewde fa hannden ko fati e ñawore o hoorejo kiɗɗo Yaya Jammeh ko holno ɗo jiiruɗon o alhaali andi naɓugol court ko laamu ngu ECOWAS e Gambia ɓe condiri juuɗe pour ECOWAS walla men pour min waɗa Yaya Jammeh prosecute komin faala rek si neɗɗo wari babam on waɗama court o sokama mbara o wara andi mi wiyat alhamdulillah rabbil alamin ɓe natina mo prison for life or something like that. Fa hannden ko fati e ñawore o hoorejo kiɗɗo Yaya Jammeh ina wiyeno ko jawdi makko ndi yeyete fi yoɓtugol walla fi wallugol ɓe yimɓe loriɓe sahlaamu makko ko holno ɗo jiiruɗon o alhaali ko holno ɗum yaari. andi jawdi Yaya Jammeh o heewino de gila ɓe yeeyi ɗum o yeeyi ha billion wona million de billion dalasi so nde TRRC fuɗɗi golle laamu ngu wi ɓe joɗaɓe million 275 ɓe ƴefti ɗum o wi ɓe ƴefta ka kalis Yaya Jammeh ko galle makko ko ɓe yeeyi ɓe ƴeftani hen million 275 so gila TRRC fuɗɗi golle ɓe ƴefti 50 million 50 ɓe joni TRRC so ko heedi ko ha joni o yoɓaka so victime hewɓe no toon ɓe dañani ɗum e ɗe balɗe ƴaɓɓiɗe hoorejo kiɗɗo o Yaya Jammeh andini artude e nder leydi ndi onon ko holno jaɓɓuri ɗon o kabaru. Yaya Jammeh ɗi ke min mi sikani Yaya Jammeh o haalay rek o suusata arde andi ɓooyi yimɓe nanani Yaya Jammeh ko neɗɗo mo fo anduɗa o faala yoɓi yimɓe nana ko Yaya Jammeh haali min ko noon mi yeeri ɗum because mi sikani o suusat arde ga si o ari ga si o jippima airport ɓe nangay mo rew ɓe naɓa mo prison min waɗa mo trial min ɗaga mo ñaworo because sa wari yimɓe 200 he 4 he ko fawi ko waɗi disappearance ɓe majji o yeehi ha 75 ha joni woɓɓe no toon ha joni mais te hay TRRC andani ɓe wara ndax ɓe no wuuri so ɓe pare victime no heewi mo ganduɗa ɓe huuli kule Yaya Jammeh hay sa yahi fooñi to Yaya Jammeh immi victime aji no toon ɓe suusani arde ga pour waɗde registre ɓe holli ɓe hullay si Yaya Jammeh ari hono ɓe watta ɓe so ɗum o hulɓini wawi o haalay rek joni attugol Yaya Jammeh si ko kam ko jooɗi rek o wi mi faala arde wasalam wawi si ECOWAS darni ñawore kanko e laamu Gambia by force ɓeddat Yaya Jammeh ɓe winday Equatorial Guinée laamu Equatorial Guinée président o ɓe winday mo lettre yimɓe min faala Yaya Jammeh ara o yaha ñawro by force o aray andi ko tampini men Yaya Jammeh APRC makko parti makko ha joni ɓe hewɓe naka he laamu Adama Barrow so ɓen o yakori misiki ko ɗum o nani o fi waɗumi waɗa capitalise min dara hono mi yahirta Keba Jom mi yetti on